صلاة الله وسلامه وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الكرام، أحييكم بتحية إسلامية ودية أخوية، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, jarɗo yetteede, tawnuɗo en oɗo kiikiiɗe, tottuɗo en oɗo wakutu farilla e suudu wooturu jeyaandu e cuuɗi makko kanko subhanahu wa ta'ala. Jooɗiɗen ɗo kadi habbitiɗen, ma tooliɗen ɗo habbitiɗen yewtere ko yowitii e diina men kan. Haray non, inchallahu ta'ala, en yettii mo kanko newnanɗo en ɗum. Haray wano ɓerorɗen non, yewtanooɓe en on, yewtanooɓe en ɓen e oo ɗoo kiikiiɗe, haray buy e men no anndi ɓe. Buy kadi no gasa hara anndaa ɓe. Haray, inchallahu ta'ala, ko Docteur Mouhamadou Wuuri Bari, hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Haray non, ɓee ɗoo haanino hara ka tele menen yette so ɓen ɓe jeyra, kono en accay ɗon to, inchallah. Jooni non haray ko kamɓe waɗanta en ɗoo yewtere nden. Haray kadi ɓe suɓani en ɗoo muhadara Al Ihsan. Yo, Al Ihsan. Onon suɓi de, na min suɓi. Naam, haray jamaa on gano weeɓitani ɓe. Yo ɓe waɗan en ko yowitii e moƴƴingol ngol. Eɗen anndi si innama moƴƴingol, piiji ɗin ka bee no naati ɗon. Ɗum no yaaji, no mari maanaa yaajuɗo. Haray inchallahu taala ko ɗum weeɓitanɗen ɓe yo ɓe ɓanginan en ka kiikiiɗe ɗoo. Haray no min ko mi jooɗi ɗoo ko présentugol ɓe, ko jeyaaɓe e karamokooɓe an, haray yeru ko oti deeburata gaa e nokkeeli ɗin, haray ɓee ɗoo no jeyaaɓe Allah subhanahu wa taala waɗi sabu e muuɗum. Haray ko karamokooɓe men en fof, surtout an min. Inchallahu taala, haray non en jarnii ɓe, en wii ko saɗi maɓɓe ko tooli, haray eɗen jonno e micro on. Haray kadi lannde si gasoyi aroojum ɗum, haray ko winndetee ɗum. Kala winnde adde weeɓitee ndaare, inchallah. Haray yiɗo jonde micro, falyatafaddal mashkura wa ma'jura. شكرا، الله يبارك فيك. شكرا، جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، يا إخوة الإيمان، أئمة المساجد، علماء المجالس، أيها الحفل الكريم، في هذه الأمسية المباركة، ونحن في بيت من بيوت الله، نتدارس كتاب الله، ونحاول أن نتفقه في دين الله. أحييكم بتحية الإسلام. تحية الإسلام عنوان للسلام، تنطوي على معان سامية تدل على الأخوة والمحبة والألفة والوئام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة. جعلنا الله جميعا من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. وبعد ذلك، كما ذكر المقدم، يا ليته لم يكن من سوء، نتناول في هذا المجلس موضوعا نراه مهما، وهو موضوع الإحسان، وهو يدخل ضمن الأخلاق التي أمرنا الله أن نتخلق بها، وأكد ذلك الأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالإحسان مرتبة عالية من مراتب الإيمان من جهة، وهي لا يتبوأها ولا ينالها كثير من الناس، فهي صعبة المنال، وهي أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فتعبده كأنه يراك. ولكن الإحسان يدخل في كل مجالات الحياة، حتى في مجال التأديب، في مجال التأديب. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. حتى في الذبح يحسن الإنسان إلى الحيوان الذي يذبحه، وليحد شفرته، وليرح ذبيحته. فلذلك خاطب أهل قارون وطلبوا منه أن يتخلق بهذا الخلق، وقالوا: وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وإن شاء الله سنوسع الذكر في المجالات التي يحسن للمرء أن يتحلى بالإحسان فيها. لو أن المسلمين التزموا بأخلاق الإسلام وسلوكه وآدابه وقيمه لدخل العالم تقريبا أجمع في هذا الدين. لكن مع الأسف أتي المسلمون من قبل الأخلاق. قل من تتعامل معه من المسلمين الذي أنت لا تعرفه وتحسن الظن به لأنه مسلم، وتتعامل معه وتعقد معه معاملة فيما بينكم، سواء كانت المعاملة مالية أو معاملة اجتماعية، وينتهي بكم الأمر وأنت راض عنه. قل من تجده، وأنا أتحدى. والمفترض عكسه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meeɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en ka julɓe, waɗi en e nder mofte Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meeɗen neemaaji heewuɗi. Ko neeɓuɗen limude en anndataa ko Alla moƴƴi e men kon, ko o neemini en kon, ko jelu. No fotata en anndaa. Ko ɗum wasi kanko tigi o wi'i en, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." So on lintii neemaaji Alla ɗin, on anndataa ittiri majji. En yettii mo e ɗii. Hannde, neemaaji ɗin no ɓeydii e hoore meeɗen. Sen ndaari hannde ko ɓornetee, Ko no faaliraɗaa o e no marirɗaa o. Ɓaawo ɗoo no, hay si ɗa marnoo, kono garan heɓirta ka woni. Ko ñaametee, ko yaretee, ko ndaaretee, ko labinirtee, ko duncitortee, ko waɗɗetee, ko ñawndortee. Moodi, wallahi, eɗen haani jarnugol Allah, yetta Allah moƴƴi. Neema ɓurɗo mawnude on ko Allah neeminta jeyaaɗo on, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. Yen seedo haqqe Allah on wonɗo e hoore men on, ko kanko tun woni reweteeɗo, tawa si a rewii, nafete. Si a rewaali, a lorroyto ñande goo. Eɗen seedano Nelaaɗo meɗen, sallallahu alayhi wa sallam, o ko Allahu suɓii mo, neliri mo giggol e hoolaare. Kanko ɓuri moƴƴude ɓiɓɓe Aadama ɓen fuu. Kanko ɓuri hittude ka Allah. Eɗen seedo kadi ngal nelal, ngal Allahu nelnoo mo, yo o yottin e men, pellet o yottinno. O laaɓani en reedu. O ɓangini, o laɓɓini, o fense fensenni, o holli fop. Hannde kadi hay gooto alaa wi'oowo, "Min ko ɓay mi anndaano, min ko ɓay doo, min ko ɓay doo." Sabu na neɗɗo no yiɗi dogugol responsabilité golleeji bonɗi ɗi o waɗi. Sago makko ko yo waɗu ko boni haa gayna tawa feloore jokkaali mo. Ni wallahi min hey, on anndi hari menen men faamaano ɗum. Menen hari ko ka woɗɗi men woni. Jooni non, ngon nganto iwi, "Qata Allahu hujjatana wa asbata hujjatahu." Haray en alaa ko woolen hannde kadi, Nelaaɗo yottini, eɗen seedii ɗum. Yo Allah juula e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, almaamiiɓe, karamokooɓe, e mawɓe, e lamɓe, e marɓe, duhiiɓe e suddiiɓe, ɓe Allahu tawni ɗo hannde e nde misiide men ɗo, e o kiikiiɗe ɗo, ka suudu Allah ɗo. Haray ko saɗi men en fow ko tooli, ko noddaandu Allah nooti ɗe. Yo Allahu weltinir en en fow, o yaafagol en bakkatuuji men ɗin, o weltano en, o naada en aljanna. Allahumma amin. Haray on accay hakke. E maaki ɗo jooni, yen yewtu fii toɓɓere ko wiyetee kon al ihsanu, moƴƴingol. Al ihsan. Ahsana yuhsinu ihsanan. Telen ka arkanul iman, ma maratibul iman, no ton martaba goɗɗo goo, martaba sakkitiiɗo on, ko on wiyetee al ihsan. Nelaaɗo meɗen firi ɓangini ko no wiyetee ihsan. O wi on martaba ɗon ko yaa hewtu ka tawata an ta'buda Allaha ka annaka tarahu. Rewira Allah wasi hiɗa reeni Allah, wasi hiɗa sutii mo. Awa, si a waawaali rewirde mo wasi hiɗa sutii mo, rewiraa mo wasi himo suti ma, har ɗa so'i wonde Allah no reenu ma ka wonɗaa woo. Ko martaba ɓurɗo toowude, martaba mo tawata naa mo kala hewtata mo. Ko waɗi seytaane, si o faalaama bewinde ma, o huccina e ɓernde ma nde wonde Allah fewndo no reenu ma. Ko ɗum wasi on tigi yaa omba baafe ɗen, pooɗi tariidooji ɗin, ferma fenêtre ji ɗin, ɗannina ampoule ji ɗin. Ni maanaa mum, fii wota yimɓe yi mo sikkati hara Allah reenaa mo. Anndi oo ɗoo hewtaali on no martaba rewirgol Allah, wasi Allah no reeni ɗum. Jooni non ngol moƴƴingol ɗoo hara ko ka sifa, ka wasf, wonaa daraja. Ko e nder jikkuuji moƴƴi Lislaamu yamiri julɓe ɓen yo ɓe jikkinor. Ko e nder jikkuuji moƴƴi ɗin, oo ɗoo jikku al ihsan jeyaa. Ka haqiiqa, ka goonga goonga, julɓe ɓen, ella mawɗo heɓuɗo julɓe ɓen on, no ardi kadi telen ka jikkuuji, no ardi goy ka dewe, no ardi ka finde, no ardi ka neediiji, kono ka jikkuuji kadi no ɗon. Ɗon kadi hoggo ngon no jolti moƴƴi non, fayda ko ñaami kon yewi, kon buy ko ɗon rewri. Fi honɗum? Nahnu da'na nakunu waaqi'iin. Wonen ko an wonɓe wowlugol ko fewndi, ko na hoyɗugol, na yela. Hannde yi'a goɗɗo, inna o ko julɗo. Ɓe inna o ɗo ko julɗo. A anndaa mo haa hannde fes. Yollondiron e golle. Gollidon. Imma ko kafugol jawdi golla, maa ko innamo yo gollana, gollana ɗum ɗo mi yoɓe. Yowoɗa tun, e ɓay ko julɗo. E ɓay ko julɗo. Mi jonnay mo tun, hay mi contrôlata goy. Mi alaa e ndaarude, ko julɗo. Ndaaroyaa ka sakkitoode ko honɗum yaltiroy ton. Ko ouvrierjo, ko njulaajo, ko karamokoojo. E tabagaatuji ɗin fop, sharaa'ihuji ɗin fop, ko heewi kon, ko yaltiroyta ko ye, awa mi ŋalɗi. Ɗum waɗi Abu Hanifa kanko o inni, he, o inni kala julɗo mo yiɗa, sa faala huwondirde e makko, ƴettuɗa wonde o ko bonɗo, o ko janfotooɗo, o ko fenoowo, o ko détournoowo, o ko hakerjo, o ko jogoɗa ɗum ɗon, maha golle maɗen e makko e hoore ɗum ɗo. Yaltoya non inna, he, Allahu akbar, astaghfirullah, jaka mi tuumuno o. Donc a hisay. Luttuɓen, karamokooɓe luttuɓe inni, non, non, julɗo mo yiɗa o wi ko moƴƴo, ko nunɗuɗo, ko feewuɗo, ko hoolaaɗo, o bonnata jawdi, o bonnata aadi, o janfataako, o alaa haaju e piiji harmuɗi. Ma o ɗum ƴetta tun jonnamo. A jon ɓay ko on julɓe, min jonni on ɗo, on golana en toon. Min mi alaa e arde ndarta. Ha, on zamanu mi sikki, walla mudbiran, walam yu'aqib. Waɗi ɗum hannde, tamay kinal ngal. Idan, al ihsan, moƴƴingol. Allah wi, "Wa ahsinu, inna Allaha yuhibbul muhsinin." Moƴƴine. Allah no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Biduni shak, ko aldaa e sikki, enen ɗo fof enen faala yo Allah yiɗu en. Jooni noon, ko honɗum watten haa Allah yiɗa en? Ko en ɗaɓɓan mo kaalis, en soodan mo oto, en darnan mo suudu. Ko pellet, si Allah yiɗi goɗɗo, haray ko ɗaɓɓetee kon, kanko o heɓi. Ko honno o yiɗirte? Ko yaa waɗu ko o yamir maa kon, accaa ko o haɗu maa kon. Welaafi. So yahi haa sahaabaaɓe ɓen, Allah wi'i ɓe, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Allah weltanike ɓe. Kamɓe kadi ɓe weltanike Allah, njoddi ko Allah yoɓi ɓe kon. Ɓe wakkilino. Mo janngi no ɓe wuurirnoo non, no ɓe wa'unoo non, o hutoto en moƴƴi non. Tawa enen, yo Allah ɓeydu faabaade en. Kono no yuppiti moƴƴi non. Idan Allah wi'i moƴƴine. Allah no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. O wi'i, "Wa qulu linnaasi husna." Wowlanee yimɓe ɓen ko moƴƴi. Janngen o aaya, jannguɗo o aaya hunji moƴƴi, faami, anndi kadi ko o firata. Anndi ko hombo yamiri ɗum, ko hombo woni yamiraaɗo. O daro, Moyen d'erreur goɗɗo inde ma mi waɗete jooni huunde kaari. An ɓii huunde kaari. An waɗɗo ni, an waɗɗo ni. Min si ko a dugula nde wootere, min ko mi dugula laabi 10. O yejjiti Allah wi, "Wa qulu linnasi husna," wowlana yimɓe ko moƴƴi. Konngol moƴƴol, fayda pooɗanta joom muɗum sina ko moƴƴi. Tuma yiɗa gere waɗi wo uttondirama ma tana albala o nambara waɗi, ko konngol bonngol sori. Sabuna, hay sa ƴetti jooni oto ma, a yehi ka taraw ɗo, goɗɗo iwtiri ɓaawo honkima wonso, on darike. Wona tappande nden on addata gere on. Konnguɗi ɗi o wolta ɗin, ɗum addata gere on. Tappima tun, on darike, o ƴe, accane na hakke. Ye, o yi ko mi waɗi. Wallahi mi tewaaki. Ye, yaafeelan, yaafeelan. Hay so o yoɓay, ko noon piirata. Ani o wowli ko moƴƴi. Kono so yalti tun, o inni, "Ah, mi tewi. Na dari yeeso an." Haala hakkil. Ɗon kadi ko goɗɗum ngo kadi ka. Yimɓe Haruna, Qaruna ɓen, o anndi Qaruna ko e Banu Israila o jeya. Allah subhanahu wa ta'ala jarribori mo okkugol mo jawdi ɗuuɗundi, woni ɓurɗo jogaade jawdi e nder aduna on fewndo makko. Ɓe inni, "Ha, Allah moƴƴike e ma, an kadi moƴƴin. Moƴƴo e yimɓe ɓen, waɗu ko moƴƴi no Allah moƴƴori e ma non. Wota bewdey ka hoore leydi ɗo, wota tooñu ɓe ɓurɗa ɓen, wota tooñu ɓe waawuɗa ɓen. Allah yiɗa bonnoowo fes, Allah yiɗa tooñoowo." Kono o jaɓaano wasiya o. Idan, moƴƴingol ngol, al ihsan, al ihsan la yasdur taqriban illa min qalbin salim. Asasul ihsan salamatul qalbi, salamatul sadri, salamatu tawiya, an yakuna al insanu rahiman, wadudan, hakiman, eh? Wa an yakuna saburan, wa an yuhibba al khayra lil akhirin. Koko wiyete ihsan. Honto ɗum yaltata? Ɓunndu ka ɗum yaltata ɗon ko ɓernde hisunde, ɓernde laaɓunde, ɓernde sellunde. Ɓernde, si tawi nde selli, nde hisi, nde laaɓi pos, tawi ngañaneedi alaa ton, konnaagu alaa ton, haasidaaku alaa ton, naafiqaaku alaa ton, shirku alaa ton, yiingo alaa ton, townitaare alaa ton, ɓernde nde hisi, nde laaɓi pos, ɗiɗo fop alaa ton, hinde heewi tew yiɗugol Allah e Nelaaɗo. Ko ihsan tu yaltata e mayre. Jonden ɓernde ɗon haray wona yurmeteeɗo. Sa woni neɗɗo yurmeteeɗo, a moƴƴinay. On tigi wonay muññiiɗo. Sa woni muññiiɗo, a moƴƴinay. On tigi wonay jaɓoowo, ronditotooɗo tampereeji ko Allah hoddiranta mo e ko yimɓe watta mo. Idan salamatu as-sadri, ko ɗo yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ko ɗo ɓe ɓurdunoo. Ndaare oɗo sahaabaajo. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, o maaki, mo jooɗodi sahaabaaɓe ɓen ka nder juulirde, o maaki ngal dambugal ɗo, gooto e yimɓe aljanna ɓe naatiray ɗo jooni. Sahaabaaɓe fuu, mo bee no ƴeri. No ndaara, ko hombo, taw ko hombo mo Allah moƴƴi e muɗum naatirta ɗo jooni? Hara no wawno on tigi muta ɗo, o suppitoyo to, o naatira ɗon, mo ko ɗum waɗayno. Ɓe yi'oyi gorko, emo salligi, salligi on yooraali, no ƴaara, tere makko ɗe no ƴaara ndiyan salligi ɗan, emo sekki paɗe makko ɗen, o naati. Ɓe fof ɓe ndaarindiri. Nelaaɗo maakaali hay huunde ko yande kadi. Woniri noon, janngo kadi, fayda e on wagutu ɗon, Nelaaɗo maaki ka dambugal ɗo ngal, goɗɗo yimɓe aljanna naatira ɗo jooni. Woni seeɗa, on gorko kadi ari naati e ndi mbaadi ndi o naatirno hanki. Ɓe ndaari ni, oɗo ko yeɗaaɗo. Abdullah ibn Amr ibn As, o miijoyi, o inni, ene, taw ko honɗum o woni e waɗde, si o weddike kanko tun, ko min mi alaa e waɗde haa Allah okkii mo aljanna, himo wuuri. Bee mi eto mi annda ɗum. O inni, kono ko honno? Honno mi anndirta ko watta kon jemma, min alaa nokku ngootu? O waɗi ƴoyre, plan. O ari o inni mo, "Ah, min e ben am men feppa fayda ɓe maɓɓe, ɓe jaɓaali mi wona ka suudu to. Jooni non lan faala wonde ka ma ɗo taw seeɗa haa mi ndaara si tawi men faamondiray." O inni, "Bisimilla." Cuuɗi on to maati naawigol ko aray hino salon on ɗo, hino chambre ɗa, hino chambre to, hino ɗuma to, hino couloir, hino ɗuma. Ko rentrée couché. Chambre gooto. O inni, "Bisimilla." Ɓe woni ɗon. Ɓe hirti. Ɓe ari. Ɓe waali. Woni, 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 sowno wo, o e ɓanto ndaara, ko honɗum o woni e waɗde? Tawi mo waali, mo ɗaani. Haa hewti takko subaka. Ka fof immoto ɗon, ɓe immi. Ɓe salligi. Ɓe naafi seeɗa, ɓe yahi ka juulirde. Ɓe arti. Mi yi'aali ɗo goɗɗum. Tawata min mi alaa e waɗde ɗum ka an. Woni jemma heeɗo ɗon o kadi woniri non. Ɓay o anndi no jemmaaji ɗiɗi on tañini, jemmaaji ɗiɗi, way ko wi jemmaaji tati, o wi ene. Jooni haray mi arno min e ɓen an mi faamondiri, jooni haray mi faalaama yiltitaade. O inni awa, no newi. O inni he, haqiiqa, min e ɓen an min haɓa. Ko ñande meɗen jooɗii ka juulirde, meɗen wondi e Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki ka dambugal ɗo jooni, goɗɗo yimɓe aljanna naatira ɗo jooni, naatuɗaa. Janngo mum kadi warri noon naatuɗaa. Mi jiɓii ko golle honɗum an wonɗaa e waɗde. So a weddoyike an tun, ko min mi alaa e waɗde. Miɗo anndi ko feeñi kon gaa ñalorma, miɗo anndi ko en fof woni nokku ngootu. Ɗo anndi ɗon o mi hula, mi hula. O inni, "Huwa kama tara." Kono yiiruɗaa ɗo ni, huunde ɓeydaaki ɗo. O inni, "Awa gasi. Alhamdulillah." O fokkiti. O inni, "Habbo. No woodi ko lutti. No woodi ko ɓeydi hoore ɗum ɗo." O wi, "La ahmilu li muslimin ala ni'matin a'tahu Allahu iyyaha hiqdan aw hasadan." O wi, "Min non, kala julɗo, kala moƴƴere ko Allah moƴƴi e makko, okki mo, min haray ɓernde an nden no weltori ɗum, mi heɓataa ɗum mone ka ɓernde an few." Wi, "Hee, awa ko ɗo non, jaga ko ɗo." Ko ɗum wiyetee salamatu sadri. Ɗum si ani ɓe inna, "Allahumma arzuqna salamata sadri, indahu salamatu sadri," ko ɗum ɗo. Ka ɓernde ma hay huunde ko tawata no mette fii ko Allah moƴƴi e jiyaaɗo muɗum julɗo. No o moƴƴori e makko wo, ko ganndal o okki mo, ko laamu, ko jawdi, ko cellal, ko jiidi, e moƴƴereeji ɗin fow, tawa si a yi'ii julɗo no heɓi ɗum, tawa hiɗa weltii. Ha, mi sikki, tilka hiya al aqaba. Ɗon ko fello kaakulu ma ka. Welaa yawtude, welaa ƴawde. Idan, sa heɓay ihsan, ko be nde ɓernde ñawndaande, Bee lootaande e ɓernde, bee regilaande e ɓernde. Bee nde ɓernde hatonjini e siyaana, hatonjini e sowno wo réactivugol, sowno wo waɗugol mise à jour. Nde ɓernde ko bee ƴewtuɗaa nde, ko bee ndaaraa nde, puisque ko ɗo piiji ɗin woni e ƴawde, ko nde ɓernde woni commandi, ko nde woni e, ko kayre jogii woni e manipilude ɗee tere. Kayre wiyata gite ɗen ndaari ko ɗumaniɗaa, ɗum ɗaa goo, no, ɗum ɗaa no laba, hay si no harmi. Inna koyɗe ɗen yehu. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakani en, "Ala inna fil jasadi mudghatan. Idha saluhat, salaha al jasadu kulluhu. Wa idha fasadat, fasada al jasadu kulluhu. Ala wa hiya al qalbu." O wiino ka ɓanndu neɗɗo, huyre no ton kucum. Si kun ɗon moƴƴi, ɓanndu ndun fuu moƴƴay. Si kun boni, ɓanndu ndun fof bonay. O wi kun kucum non ko ɓernde nden. Etoɗen heɓen hisugol ɓernde. Ɓernde nden nde wona hinde selli ken. Ñabbeeli mayre o non no ɗuuɗi. Tentini ngañaneen, konnaagu, yiingo, mawninkinnaare. Hein? Ɗii ɗoo, si ɗi arii ka ɓernde, yusbihu ra'ina. Idan, moƴƴin. Majaalu moƴƴingol ngol, ka wiyetee yaa moƴƴin ɗon, kala ko gollata, golle moƴƴinɗe. Hadis selluɗo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu." Allahu subhanahu wa ta'ala no yiɗi, si goɗɗo e mon golli golle, yo labin ɗe, yo moƴƴin ɗe, yo ɗe wonu lawluɗe, waɗiraaɗe no haaniri non haa timmi tis. Goɗɗo ƴettiima, yaa gollan mo. Gollan mo wasi ko an woni e gollande hoore ma. Ɗum ko ihsan. Goɗɗo jonniima goɗɗum, yaa gollan mo ɗum, o yoɓe. Ko yaa suudan mo baafal, ko yaa moƴƴinan mo baafal leɗɗe, ko yaa moƴƴinan mo honɗum, moƴƴintinan mo téléphone makko, ko yaa waɗan mo ɗum ɗo, on haldii njoddi. Wa ahsin, moƴƴin, moƴƴinir wasi tawii ko an woni e waɗande hoore ma. Waɗooɓe ɗum ɓe no ɗuuɗi. Buy ko waɗirta ko fii tun no seedire. Ma ahsanta. A halfinaama responsabilité. Ko ka juulirde, ko ka quartier, ko ka commune, ko ka association, ko ka keesu musidal, ko kala ka halfinoɗaa. Ahsin, ihsan. Waɗir no haaniri non, totta hoolaare nden, hara a janfaaki, a fenaali e mum, a jillindiraali ko boni e ko moƴƴi. Ɗum ɗo wonaa ko weli fii. Kono fii heɓugol wela e Allah on, fii naatugol ka aljanna, ɗum ɗo no tawa. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o lanndaama. Ɓe wi, su'ila an akthari ma yudkhilu nnasa aljannata. Faqal, attaqwa wa husnul khuluqi. Wala attaqwa wal ibada, kathratu siyam, kathratul hajj, kathratul sadaqat. O wi, attaqwa wa husnul khuluqi. Summa su'ila an akthari ma yudkhilu nnasa nnara. Faqala, alfamu wal farj. Fa, fa, fam, farj. Nelaaɗo lannda, Enen, ko honɗum ɓurata naadugol yimɓe ɓen aljanna? Bi maana ko honɗum yimɓe ɓen watta tawa ko ɗum ɗon ɓurata naadde yimɓe ɓen ka aljanna? Julɗo fof no foti e anndugol ɗum ka. O maaki ko ɓurata naadugol yimɓe ɓen aljanna ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. Kulol Allah e moƴƴugol jikku. Wota on sikku moƴƴugol jikku, ɗum ko ɓaawo, ko ɓawre ɓawre woni. Sen ndaari fayda l'islam, yamirooje ko woni kon fop, ko fii moƴƴingol neɗɗo on, moƴƴingol mo jikku on haa o wona allazi yuaddi kulla shay'in bi ihsani. Tawa kala huunde ko watta hara ko ihsan, ko moƴƴingol. On anndi ko Allah yamiri en, yen juulu, yen hooru, yen hajju, yen ittu zakka, yen waɗ ɗum ɗo, yen waɗ ɗum ɗa. Ɗum ɗo fof o alaa importance, hay fus o alaa nafoore mum. Ɗum fof ko eltugol en, ekkutugol en, wowtingol en, wowtingol en njuɓɓudi, wowtingol en moƴƴondiral, ko fii maana ko internement. Dewe ko waɗɗen, waɗanɗen kon fof, ko fii interne en, e ekkutugol en, wowtina en, rooda en, fii en woni yimɓe moƴƴuɓe. Idan o maaki ko ɓurata naatde yimɓe ɓen aljanna ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. O lannda kadi enen, ko honɗum kadi ɓurta naatugol yimɓe ɓen yiite? O maaki ko faa toɓɓuɗooji ɗiɗi. Alfamu wal farj. Ko hunnduko kon e tuuba mban. Ko ɓuri heewde tuma naatuɓe yiite ɓe lannda o kala arɗo, si ɓe waɗi hiɓe arde naata. Ko on naatuma ka yiite ga? On taway e bonnereeji ɗi o waɗi haa Allah naadi mo ka yiite ɗin, tawi hunnduko on no tawa. Si hunnduko kon tawaaka, taway farji makko on no tawa. Karahan, tawata mo bonni Allah, himo waɗi ko Allah haɗi, tawa hunnduko kon tawaaka, farji makko on tawaaka. Ko tanaaji ɗiɗi molanaaɗi tentini o zamanu men ɗo. Zamanu mo tawata ridooji ɗin fof ittanooma, ko wirnoo hakkunde yimɓe kon fof jooni no kene pettan. A yurnoto ɗo yi'a ka aduna on hattoy ton, ko ɓen ɗon woni e gerde kon ɗa reeni. Kono waɗi hiwaare, fewndo ɗo, wonaa waare nden tun holli hiwaare. No metti fii haa feƴƴiti. Idan, moƴƴugol jikkungol, yo julɗo on no foti internude hoore muɗum, haa o wowta ɗum. O anndi piiji go'o ko eltegol. So jooni ɓe militaire ɓe, ɓe waawi waɗde piiji hawniiɗi. Ɓe roodete, ɓe eltete, ɓe naɓete ka buruure, ɓe dogine, ɓe ronde piiji, ɓe ƴawne, ɓe lummine, ɓe waɗe tuggetire, ɓe waɗa piiji ɗi fof haa tawa ɓe wowti jooni. Nde neɗɗo waawi ekkutude hoore mum, kañum tun jooni. Anni yo, mi fenata hannde kadi. O eto, kala ka o tawi ɗo, si mi yii ɗon ɗo, ɗon hara ko fenaande. Non, mi ƴettino aadi wonde mi fenata. Yaha haa wowta ɓen, he, dara kaari, ustaase kaari, ene, an ɓe sanzanaali ma. Hi honɗum? Min ɓe jooni, kala ko ɓe wolani mi ko ɗum. Ah, min men do kono mi wattani yila. Hari ɓe ɗumanni seeɗa, ɓe jogii jikku yette soɓeyaagal seeɗa, kono vraiment, ɓe ɗo bi ɓe yahi ɗo janngogol ɓe arti, ma bi ɓe yahi hajju ɗo ɓe arti. Ma vraiment bi ɓe ɗumanni ɗo jooni, min do mi jarriboraali ɓe han, ɗum kala ko ɓe wowli wo, ko nun mi tawrata. No waawi, c'est possible. Ekkitu hoore ma, wonde a fenata few. Ekkita hoore ma, wonde a añanta goɗɗo moƴƴere nde Allah waɗani mo. Satti non. Woɓɓe Allah no jarribori ɗum, seytaane wallitiiɓe, kala moƴƴere nde ɓe yi'i goɗɗo heɓi, julɗo heɓi, haray kamɓe yiite huɓɓaama ka ɓernde maɓɓe. Hasad. La, da adul. Da'un adulun, ko nawnaare cancer, nawnaare nde bonnaynde neɗɗo. Kono ko nawnaare nunɗunde. Ɓe wi, "Alhasadu ma adalahu. Ya'malu fil hasidi akthar mimma ya'malu fil mahsudi." Ayay jooni, Allah moƴƴo e jiyaaɗo muɗum, okkora mo moƴƴereeji. Tawa goɗɗo kañum ɗum hawranaa ɗum. No munanii mo tun. No tefa tun annda ene, kono nani wo kadi o soodoyi nokku ngo huunde kaari. Way. Yee. Ɗum ɗon suuma uya uya haa o nanoya kadi o heɓi moƴƴere ga ɗo wonde goo. Fuɗɗo kadi noon, hari ko yiite fuɗɗonge ñiifude nge, essence kadi watto ɗon. Suuma. Oya kañum annda ko kañum ne jokki haaju muɗum, jokki business muɗum. O annda, o yiya no taƴa tun foofaango immo jemma. E ko no waɗi on nawnu? Nawna. Ko no waɗi? O, na ko woɗoto. Sonja. Salamatu sadr. Allahumma arzuqna salamata sadr. Idan, moƴƴinen. Moƴƴinen ka konnguɗi meɗen. Moƴƴinen ka huwwondire men. Ko wiyetee janfa? Fenaande. Baddi. Naɓa artira. Itten ɗum hakkunde meɗen few. Wona julɗo tawa kala ka yiɗa julɗo heɓi moƴƴere hara no welma. Kala huwondirɗo e ma, ka sakkiɗo hara mo welti o du'anto ma. Sabu na kala mo moƴƴiɗa e muɗum, o yiɗete. Jubilati nufusu ala hubbi man ahsana ilayha. No Allah muuliri neɗɗo on, wonki makko kin, kala moƴƴiɗo e makko, haray no wela mo. Wano woniri kala boniɗo e makko, inna mi acciniima e Allah, so wawata sina ɗum, ma o huɗa. Ihsanu on, huwondir e yimɓe ɓen wano yiɗɗa yo ɓe huwondir e ma non. Jonnuɓe ko yiɗɗa yo ɓe jonnite kon. Hay gooto yiɗa fenaneede, yiɗa ɓileede, yiɗa waddindireede e woɓɓe, yiɗa bonneede innde, yiɗa haaseede, yiɗa janfeede, yiɗa détourneede, yiɗa ɓay a yiɗa ɗum, tawaɗan no yimɓe ɓe. Kono, julɓe ɓen no mankani ɓe moƴƴi non anndugol tahu diina kan e hoolagol wonde kala ko waɗɗa ko pellet, njoddi mum ndin no jokkuma. Ɗo woni problème yimɓe ɓen. No woodi julɓe bus sikkooɓe si ɗo lanni haray c'est fini. Si mi waɗi ɗo kuylu kayla ɗo haa anndaaka. Lanni. Fiɓuɗo sifa ɗum o watta ihsan. Idan jogoɗen konnguɗi moƴƴi. Nelaaɗo ma kani, "Alkalimatu tayyibatu sadaqatun." Konngol moƴƴol ko sadaka. Taron kan yimɓe ɓen konngol moƴƴol. Sa a bonni on tigi wi, "Accanan hakke." No heewi bonnayɓe darto kadi, "Ah, ko on ɗum kadi non? Kere ko min tun fuɗɗi waɗde ɗum. Kere an kan a waɗan lan huunde kaari. Kere an kan a alaa waɗde yimɓe huunde kaari." Hatta al itiraf bil khata'i sa'bun alayhi. Qirritagol faljere ko problème e makko. Jaɓata. Anndi oɗo ihsan on kanko o yaraani toon few. Idan, darten hoore mum. Mo ɓe yo yilto darta hoore mum ko honno wawɗa. Ndaari no wawɗa non. Ndaare Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam. Limadha akhadha quluba an-nas? Hatta yaqul, "Fadaka abi wa ummi." Limadha? Hal li quwwati sultanihi? La. Li akhlaqihi, li ihsanihi. Sabu moƴƴere makko nde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko fii on ɗum, o hendi ɓerɗe yimɓe ɓen. Tawi yimɓe ɓen no yiɗi mo ɓuri ko yiɗi neene mum e ben mum, ɓuri ko yiɗi wonkii mum kin tigi, ɓuri ko yiɗi ɓeyngu mum. Si Nelaaɗo wi, wowli goɗɗum. Moodibbo sonnaajo on wowloyi ko woni contraire muɗum, sonnaajo on inna min ko Nelaaɗo wowli kon ko ɗum. Honɗum waɗi tawi, yani, haa ka yimɓe yiɗi mo ɗon, alaa ka linte, a waawata hattinde. Na doole, na police o marno, na gendarme, wona kaso o marno. Ko moƴƴugol jikku e moƴƴagol e yimɓe ɓen. Ndaara goɗɗo no ari, tawi himo añi Nelaaɗo haa feƴƴiti. Kono o ari tun, o wi mo ari ka Nelaaɗo, jikke. Anndi woɓɓe goo, ko yewta o, ko si jawdi tawaaka haray ɓe tawaaka, marsata. Ko bee gonngel ngel, no woɓɓe Allah tagiri ɓe. Nelaaɗo okkori mo, okkori mo, okkori mo, okkori mo. Ɓay o hooti o yimma ko inni, "Hee, mi yii neɗɗo, mi yi'aali dokko a makko. Huwa yu'ti man la yakhafu al-faqra." Himo okka ko mo hulata basal. No jeyaa e moƴƴingol tawa a wallitoto ɓe ɓurɗaa ɓen. Si ko ɓurɗaa on tigi, ko ɓurɗaa mo ko sabuuji, walliraa mo ka sabuuji ɗin yaarata ton. Ko ɓurɗaa mo ko ganndal, okkoraa mo ganndal ngal hara na yo yimɓe ɓitto kadi sino henndaare ganndal maa ngal. Ko jawdi marɗaa, walliraa ɓe ɗum. Ko doole maa ɗen, walliraa ɓe ɗum. Ko pehe maa ɗen e haqqille maa ɗen, walliraa ɓe ɗum. Sa waɗii ɗum, haray a naatii ka ihsaan. Wattoraa ɗum muñal ngal. Tawa naa kala ko goɗɗo wamma, an kadi ko ñoƴƴa yo toowi. Waɗa inna mi accanii ma, mi yaafike ma. So on tigi wa'ii non, haray woni muhsin. Wallahi, o wonay yakunu mahbuban inda Allahi, mahbuban inda nnas. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ka Nelaaɗo hollugol wonde jogagol jikku moƴƴo e neweere nden, ko ɗum ɓannata yimɓe. O wi'i, "Fa bima rahmatin min Allahi linta, fa bi rahmatin min Allahi linta lahum. Walaw kunta faddan ghalidal qalbi lanfaddu min hawlik." O wi'i, an, ko sabu yurmeende Allah e moƴƴere makko, Allah waɗi Nelaaɗo on himo newi, himo cippiti, himo weli huwwonirde. Wonaa, o wi'i, si a woniino ñannguɗo, ñaaɗuɗo, mettuɗo fii, howniiɗo, townitiiɗo, mo ɓattataake fayda. O wi'i, fof dogayno, acca ɗon. Eyi, woodi woɓɓe, goɗɗo arta takko maɓɓe fes. Parce que ko ñaande, ko sonko. Himɓe non, honno waɗanɗaa ɗum? Ndaari ko gerta, ndaari e waɗi ɗum ɗo. Ɗum ɗon woni lanɗo, woni marɗo, woni ganndo. Si on tigi woni ñannguɗo, ñaaɗuɗo, yimɓe ndogay mo. Idan, wonen moƴƴuɓe, wonen newiiɓe, wonen okkooɓe, wonen duncooɓe, wonen nafooɓe, wonen cippitiiɓe, yankiniiɓe, saabiije moƴƴereeji ɗin, sottayɗi moƴƴereeji ɗin ila, saabiije sokayɗe boneeji ɗin. Haray en hewti o darajatul ihsani, inchallah. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan en ɗum. Allah waɗu en ɗum. Ɗi jikkuuji moƴƴi ko Allah wallitoto jiyaaɗo on fewna mo haa o hewta ɗi, o heɓa ɗi. Allah fewna en e ɗi jikkuuji moƴƴi, o tabintina en e nder majji kadi. Kala jikkuuji bonɗi ko marɗen kon fow, yo Allahu ittan en ɗum. En torki Allah subhanahu wa taala, Allah waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en malaaɓe, waɗa en naatayɓe aljanna. O ittana en kala ayibaaji e anndeeji, e tampereeji, e soñjaaji ko wonduɗen e muɗum kon fow. O reena en, o reenana en ɓeynguure men ɗen e jawle men ɗen e wonkiiji men ɗin e diina men kan. O danda en gere ka leydi meɗen, haray en darto fewndo ɗo. Wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɓay ɗum. Garga no woni tan duɗi, duɗi yewtere ko. Tawi noon lande no woɗɗe ma e addude. Alhamdulillah, en jarni docteur Mamadou Bari, en weltanike ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, en torike subhanahu wa ta'ala ko ɓe o maako maɓɓe ɗo, o muhadara maɓɓe, raɓɓiɗuɗo, nafuɗo ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗa ɓe ɗum ka mandike maɓɓe moƴƴi ñande tawi ɓe wawana hoore maɓɓe. Enen kadi heɗitiiɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en, newnana en naftorgol gollitira. Ala no, inchallahu ta'ala, lande, so tawi no woodi, haray de en wiino yo winde, haray winduno en waya ɗum ɗo, e manno seeɗa, inchallah, waɗen ɓeɗe jooni. Woodi winduɓe? Ah? Windaaka. Kay mi lanndo so tawi mi lanndo ɓe Allah ko lanndo to si. Ok, ɓe maaki haray, a windaaka no waawi, eɗen waawi waɗde ɗo seeɗa, lande ɗo ɓe maaki no hara na lande men, meɗoje muskilaaji ɗe nganndi, lande gooto memminay problème ji ara, e woɗɗitoɗen e ɗum ɗo, inchallah. Woɓɓe nani lan ɗon kadi, kayɗe, ko baaba eggude e kayɗe, kadi ko wi'a seeɗa ɗon, o ɗon feewude ko makko, o tawa ɗon caɗeele, ya. Ko wi'ude ko tigi si. E landal no ɗo fayda ko en ɓeydu tun andintinnugol. Ɗum le ko mapunde ko tawata no jaali hannde e quartier ji men ɗin, e koɗooli men ɗin, ka sukaaɓe meɗen. Ɗum le ko buy e maɓɓe no jarribora ñaamugol ko harmi, dorogo on. On taway jooni wano e nokkeeli goo ka takkoraayije ma e nokkuuji weddiiɗi, taway, sukaaɓe, ɓiɓɓe julɓe, woɓɓe ko ɓiɓɓe almaamiiɓe, ɓiɓɓe karamokooɓe, ɓiɓɓe waliyaaɓe, tawa no jooɗii, no ñaama dorogu. Ɗum non, ko hawnii kon kadi, mokobaaɓe ɓen ara tawa hiɓe ɗon, acca ɓe ɗon, wowlantaa ɓe e huunde. No gasa kamɓe ɓe anndaali tawo kan lorra. No gasa ma ɗum woɓɓe goo hula inna, e si mi wolnii ɓe ɗo, no gasa ɓe yanay e an, no gasa ɓe waɗay ɗum ɗo, ma ɓe waɗay ɗum ɗa. E wakkiloɗen, etoɗen no hendo hettiren ɓe. Menen, mbeɗen jogii tajriba, mbeɗen jogii expérience, kamen, amen Kobaya ɗo. E jogii ɗo musiɓɓe Alaji Alpha Oumar Diallo, ɓe Labe. Kamɓe, Allah no okki ɓe ñeeñal e waawugol communiqude e ɓen, ɓe yahay ɓe tawa ɓe yewta, jooɗo ɓe waɗna ɓe, jonna ɓe ataya. Kono ɓe waɗi ɗon, ɓe inni kamɓe, ɓe si woni jooni ka conférence ji men e ka darsuji meɗen, ko arɓe rowani ɓen 2021, haa jooni ko ɓen kadi woni artude. En alaa heɓude heyɓe, haray développaali, haray ɓeydaaki. Ko foti yi'en woɓɓe goo heyɓe kadi. E saa'i goo ɓe yahuno ɓe haalani ɓe, ɓe inni sukaaɓe ɓen fow ɗon, ɓe inni ka batowal. Ɓe addi ɓe, ɓe yahi mi waɗni ɓe yewtere. Ɓe, men organise concours. Ɓe lande piihoy fii diina, ko e tawano non. Ha? Ɓe waɗi kadoji, ɓe addi mbuuɗi buy, ɓe waɗi kadoji. Ɓe ƴetti, ɓe inni jooni, e kala jaabiiɓe, gañiiɓe ɓen, ɓe, si tawi, yani on tigi alaa métier, Wano ɗo ko auto école, ɓe yoɓanay mo auto école on haa o waawa, ɓe sooda mo permis. Men yahi e ɗum, almuhim, Allah waɗi men hetti toon woɓɓe. Ɗuyti buy, e woɓɓe ka ɓe yawno, ɓe janngi auto école, ɓe heɓi permis, ɓe jokki soobe jooni. Ɓe woni chauffeur ɓe. Awa, hay jiwɓe wonnooɓe waɗde piiji jiiɓiiɗi ɗon ka marché hun ɗon, ɓen kadi ɓe etno haa ɓe hetti buy e maɓɓe, soodna ɓe tiggaaje, ɓe soodna ɗum, ɓe yaha ɓe okkora ɓe, ɓe ɗum. Sa okkori goɗɗo tun, haray a udditi dambugal ngal hakkunde mon. Donc, ɓe, na iññingol pottito, raɗo, ñiddina ɗumanno. Eto ɓannita, récupéru. Jooni ɓe sukaaɓe, fayɓe wonɓe e waɗde ɗum ɗo, ɓe fof koye cuuɗi woni e yaltude. Ɓen mawɓe, ɓe tawata ɓiɓɓe mum ɓen no accude ɓe ɗon, hiɓe anndi ko ɓiɓɓe maɓɓe jokki, ɓe fanka bude. Ɓe alaa waɗde effort fii no fayɓe ɓen sortora e ɗum, ɗum ko ella maɓɓe. No anndaa ko Allah subhanahu wa taala fewnata. Annabi Nuhu ronkuno fewnugol ɓiɗɗo makko on. Kono wakkilno o rewno reweteeɗe ɗen fof. An kadi rew reweteeɗe ɗen fof dagiiɗe ɗen. Résultat on na junngo ma woni, ko junngo Allah subhanahu wa taala woni. Waɗa du'a, toroɗa Allah yo Allah fewnu mo. Etoɗa. No ndaara ko honɗum joɗɗa, yewtida e makko, ko honɗum faalɗa. Taw si a luttiri no wonirɗa ɗo ni, taw si ɗum nafete, taw si ɗum nafay leydi ndi. Pellet, ɓe wo sukaaɓe meɗen wonɓe jooɗa ɗo fiima drogue. Ɓee ɗo halfintaake hay huunde e responsabilité e leydi ndin ɗo. Setta ɓee ɗo ɓe nome ɗo directeur général, ma ministre, ma ɓe halfine ɗo jawle. Hay huunde. Woni bonnugol avenir muɗum. Prépare hoore ma fii ñande goo tawa ko an dirisata parti goo e ndi leydi. Senngo goo, département goo, ministère goo, ɓe commune goo, quartier goo, tawa ko an woni responsable jo ɗon. Kono ɗum ko préparete ɗum. Hay gooto ƴettata e jawdi muɗum ma responsabilité mum jonna neɗɗo dorogotooɗo. Watta ɗum. Idan, torki Allah subhanahu wa taala yo Allah fewnu ɓe. Hannde so on ndaari ka quartier ji meɗen, fayɓe puyɓe, jokkuɓe ko Allah yiɗa yarlaaki kon, ko ɗuuɗi ko quartier ji men, ko ɗuuɗa e quartier ji luttuɗingoy. Hulɓini haa feƴƴiti. Ko enen non wonno ɗowayɓe ɓen, wonno dirigeant ɓe ɓen telen ka peewal. Si nawnaare non iwri ka cellal ngal iwra non, on kara hisirta. Haray ɓeyden wakkilaare, mo bee yo wakkilo. Geɗal ɓe ma ɓen do ko neema, mo Allah neemi ma, pellet o lanndotito ma ñande darngal ko honno dankorɗaa ɓe. Ɓeyden wakkilaade, torki Allah yo Allah fewnu ɓe. Wa billahi tawfiq. Haray ko yoga e siɓɓe men Allah jarriboray ɓe ɗo nawnugol e jinde e laptaaniji ɗin nokkeeli ɗin, ka examen ko ɓe ɗo yalta négatif haa woɓɓe nodda ɓe na ko junngo waɗi. Jooni ɓe haka anndu ɗon anndini ɗo, anndini ɓen ɗo. Woɓɓe Allah jarribo hikka, woɓɓe kadi maaya e mum. Siɗɗo men feƴƴiniiɗo ko neeɓa ton o maaya. Kamɓe ɓe ɓen fof. Haray wo ko honɗum wasi ɗon ɓe julɓe men wonɓe e waɗde ɗum? Ɓee ɗo ko lanndi ko jooni Allah no jarribori yimɓe goo nawnaaje, hara nawnaaje ɗen ka labtaane ɗe ñawndataako, ɗe yi'ataako ton. Ɓe yaha ɓe waɗa examen ji, ɓe waɗa écho ji, ɓe waɗa ko watte ko ho scanner, ɓe ina mene men yi'ale fus. Tawa non wonti kanko non no anndi imo tampi, imo muuseede. Jooni non ɓe inna mo he, awa yahe kadi ɗo ka Ceerno Saadu Sow en to, ɓen ɗo, ɓen mo yahi ka maɓɓe, ɓen ɓe ittira ɗum wa bullal. Jooni ɓen non kadi no jooɗi habbi. On tigi aray tun taho, ɓe waɗa mo gaddima on, ɓe ndaɗɗa, ɓe inna, "Ɗum na meere ni." Tawa no annda meere nawninta. Ɗum na meere. Hiɗa jokka. Ɓe adda sifa ɗin. Ɓe hulɓina on tigi ɗon taw haa ɓe lanna hettude ɓernde makko nden. Yani o taƴo heɓugol cellal sina e juuɗe ɓee ɗoo. Yaa ɓee to ma ko jinna jonniti mbile, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ko waɗaa, ko ko iraa, ko ko fiɓaa, ko ko ñamminaa, ko ñamminol, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Taw e rew kulle jemma. Huunde ko cippi e mum alaa, sina suusugol Allah tun. O anndaa ko wirni, o anndaa fus. Jooni non, ɓay Allah subhanahu wa taala wonde ko jarribotoɗo jiyaaɓe makko ɓen, ɓe inna jooni awa ɗo si en laaɓondiri, ɗum ɗo mi gaynay ñawndugol ɗum ɗo. Mi ndaari jooni, mi lasndike, mi taw miɗo gayna. Kono non on wakkiloto. Enna meɗen wakkili. Hani on wakkiloto on ɗon. Piiji buy no nder ton. Ittugol jawdi on wakkiloto. On wakkiloto kurkanagol lan, gomɗina, waɗa ko mi wi'i on waɗu o. No anndirɗen non en fuu. O waɗa piiji gaatareeji e goɗɗum goo ko rewi laawol e ko rewa laawol fof ɓe jilla. Jooni, nokkeeli buy ka tawata ɓe innay ko menen ko sunna on, menen ko Alqur'aana e sunna. Ɗum ko rido. Ɓaawo ton, so a naatii, na ɗum tan woni nder ton few. Kono ɓay ɓe anndi jooni yimɓe ɓen buy no dogude shirku on. Dogude karamoko ɓe yette so ɓen buy faalaaka yaade ton hannde kadi. Jooni ɓe addi tawi ko ɗa marché on ko ardiri ngon sengo ɗa, kamɓe kadi ɓe ardi ɗon. Kono ko woni to kon ɓe addi ɗon. Wala kulli, wa yahbukallah. Ɓe waɗa ko ɓe watta kon, wonde Allah feppindira. On tigi ndikka, ɓe inna ayi, no yeetinoma. Hari a yangike haa ronki. Yahi ɗo Sénégal, marsali, yahi Maroc, marsali, yahi Tunisie, ari ɗo. Mutti. Ɓuttaali. Si a ñawndori shirku, ɓuttaali. Wallahi, luttugol ka nawnaare no ɓuri, yani, no ɓuri maydugol e shirku. Ɓay ko neeɓuɗa nawnude ndikka, o ñande ko a nawna yara ndikkaali. Si fanike on sonnaajo neeɓi jooni, woni duuɓi 3 fayda, ma duuɓi 4. Ben makko en nawni ɗo, ɓe addi ɓe nokku goo ɗo waalndara ɗo. Ɓe mocci ɓe ɗon, ɓe taksi ɓe ɗon, telen 500 000 o yoɓi. Kono tawi piiji fuluuji no nder ton, o noddi mi, o lanndii mi. Kono baaba gootoɓe makko ɓen, yumma gooto makko goo ɓen ɗon, kamɓe ko yo ben maɓɓe ndikku tun, ko ɗum no maapini ɓe. Kala ko wi'e ɗum ɗo, o inni, "Hee, an a faalaaka ben men ndikka?" O inni, "Hee, kori na ɗum no ndikkinta ben men yo." Ka sakitoro ɓe ni jooni ko ɓe naɓɓe ka nalu ɓen to Boke. O inni, "Hee, min mi tawaaka e ɗum de, min mbuuɗo an yaata to." Ɓe inni, "Menen ɗo men naɓay ɓe." Ɓe jogii ɓiɓɓe goo wonɓe Amérique, ɓen addi mbuuɗi, ɓe ƴetti ɓe ɗo ɓe naɓi toon. Ɓay ɓe hewti ɓe inni ɓe joɗɗinande ɓe fayande, ɓe inni kono nayi ɓe juulu haa toon ɓe gayni ɗum ɗon. Ɓe woni ɗon balɗe, telen balɗe 6. Tawi ñande wona wonande no ɓeydude, ɓeydaade. Ɓe lootude ɓe, ɓe alaa ɗum wonande. Haa ɓe yahuli, ɓe watti faɗɗeede, hari ɓe wowaaka faɗɗeede. Ɓe huli noon, ɓe inni, "Hee, acci ƴetten ɓe, natten ɓe nan." Ɓe wayni ɓe, ɓe inni jooni, ɓe inni, "O accata haa gayna, min jooni men hootay." Ɓe addi ɓe, ko taanena ɗo ɓe faati. Jiwo on noddimmi, o sifanii mi, o inni o ɓe faatike ɗo. Jooni noon ɓe woni ko yaata balɗe 7, ɓe juulaali. Ɓe maayi, ɓe alaa e juulude. Ko tana, ko albalaawo. Ɓee ɗo wonɓe e moccude jooni, hiɓe jarribora piiji buy. No jeyaa e ko ɓe jarribora kon, ñaamugol jawle yimɓe e hoore fenaande. Ko waɗi wonaa golle ɗen ɓe woni e évalude, ɓe waɗa valeur golle ɗen ɓe yoɓina. Ko neɗɗo on selon no ardi non. Sa ardi a jogi kattuwal bambungal pine, si Allahu lanɗo jaɓi, an e arduɗo e pettuwal, hay si golle mon ɗen no fota, kono joddi ndin fotata. Si Allahu lanɗo jaɓi, a anday a ardi e bambungal pine. Ɗon goo. Ɗiɗi on, ɓe hulɓina yimɓe ɓe ma ɓe, si ɓe mocci goɗɗum ngo ko montage ji waɗa, o captage, hara ko montage fenaande fus. Oya wowla to piiji, Hotto tun ɓay en anndi hakkunde yimɓe, hakkunde siiniraaɓe e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Awa ko imminaangi, ko waɗaangi ni, ko na ka woɗɗi, ko ka nder suudu ton, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haa ɓe waɗa ngayngu e konnaagu hakkunde ɓeynguureeji lance few. Ɗon ko jarrabeego, ko tanaago. Tanaago, ɓe defa yimɓe ɓen naatugol e shirkuji goɗɗi goo. E jarrabuyee goo, kamɓe e sonnaaɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe yette soyaagal ngal no ɗuuɗi ka sonnaaɓe jananɓe. Ey, haa goɗɗo telen anta noorɗo, goɗɗo, awa, o mocci ɗon jiwo, tawi haa o naɓay junngo ngon ka, haa ka muuto, o inni, wonaa kanko de, ko jinnawi ngin. Ko jinnawi ngin. Fota e taƴeede. Ɗon no maapini, no maapini en heɓii jarrabuyee telen ɗon moƴƴi non, haray hulen Allah. Neɗɗo mo bee yo wonu moccanoowo hoore mum. Moccu hoore ma, mocca ɓeynguure ma ne. Parce que ɓe jooɗiiɓe, waɗi plaqueji, waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, inna menen meɗen ɗo, men ɗum ɗo ko guéri coranique, mi annda ko honno, honno. Ɓe, ko ɓe moccirta kon, wonaa laakara ɓe ittoy ɗum. Alqur'aana nde jogiɗen ɗo nde, e sunna. Buy e maɓɓe hunjaaki e Alqur'aana koy. Hunjaaki Alqur'aana on few. Goɗɗo goo no mocca nokku goo, wonɓe yaa toon ɓe ni ɓe nani on no jannga aayeeji Alqur'aana. E? Ɓe ni Alqur'aana a yajindi goo, kono a hawra e sifa ɓee ɗo. Wala kulli, yimɓe wattan ila moƴƴi taw on tigi ñawndo ka tawata shirku no toon few. Wa billahi tawfiq. Kono hara ko hakkunde mon ko numéro makko on ni jooni, nden o faala numéro makko. On ɗon haray kan ɗon nden non. Ok, o sonnaajo, goɗɗo ɗo no faala o lande, kono ko hakkunde amen, min mi noddata mo dey. Miɗo jonna noon numéro am, si mo faala o noddan mi. Kono mi noddata sonnaajo goɗɗo e numéro makko dey. Numéro on, so o ƴettu, 628 70 03 03. O ko lande maɓɓe ɗan ɗon. O so tawi goɗɗo maayi, no ñawdi. Ɓe ƴettani mo garantie. Ƴettuɗo garantie o yoɓaali. Haray so tawi mayɗo on nanngitiri lande ɗon heddi. Ɓee ɗo almaami ɓe goo no lanndii ɗo, ɓe lanndii wo si tawi goɗɗo maayi, tawa emo ñawli. Jooni noon goɗɗo ƴettana mo garantie yoɓangol mo ñamaande nden. Si on ƴettuɗo garantie yoɓugol ñamaande nden, o yoɓaali nde, haray ñamaande nden yiltitoto e hoore ñawlinooɗo on, mayɗo on. Ka haray gasi ɓay o ƴetti garantie jooni, wonti e hoore makko. Wontaali e hoore makko de. Si o yoɓaali tun, ñamaande nden no heddi e hoore ñawlinooɗo on. Ko ɗum wattani ila moƴƴi ñawlagol ngol. Dalil mum, goɗɗo goo faatino, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ari juulugol mo. O lanndi ene o no ñawli, ɓe inni hii, goɗɗo inni diinaaraani, diinaaruuje ɗiɗi. Laaɗo maaki, awa jooni juulen musiɗɗo mon o, min mi yehi. Goɗɗo sahaaba ɓen wi Abu Qatada, o inni Nelaaɗo alayya diinaaraani. Jooni mi yoɓanay mo ɗi. Laaɗo yiltiti juuli fure on. Wonoy janngo, laaɗo fottoyi on ƴetto garantie on, Abu Qatada. O wi, ma fa'ala diinaaraani? Hihi, kono diinaaruuji ɗin ɗiɗi waɗi. Maana, est-ce que a yoɓii ɗi? O wi, Nelaaɗo, ko hanki o maayi. Nelaaɗo fanki. Ɓe fottoyi kadi ba janngo mum. O wi, ma fa'ala diinaaraani? Kono diinaaruuji ɗin ɗiɗi waɗi? O wi, Nelaaɗo, mi yoɓaali taw, mi neeɓaali taw. Laaɗo fanki. Ɓe fottitoyi tan, mo lanndii mo. O inni, mi yoɓii ɗi naane. Laaɗo maaki, awa ko jooni guri makko ngin ɓutti. Anndi holli hari no e hoore makko. Si o yoɓaano, ngi ɓuttataano. Idan, kono yen toro ƴettooɓe garanti ɓen, wota ƴettu garanti ronka hunnude. Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ulan. Hunnen aadi, aadi ko lantitee ɗum. Ɓay a ƴetti, a farli hoore ma. Qaida fiqhiyya ɓe inni, iza alzama al mukallafu nafsahu ta'ian ghayra mukrahin lazimahu. Si neɗɗo hellifaaɗo fawi goɗɗum e hoore mum, ko kanko suɓani hoore makko, na o doolaaɗo, o ƴetti engagement, haray waɗɗike mo dey waɗugol. Haray mo jogii bakkaatu si o tawii na ella o haɗi o yoɓa. Kono non, ñamaande no e hoore o yagoy. Ko ka baraaji makko ɗum ittoyte, yoɓite yawmal qiyamati, wa billahi tawfiq. Min manngal ɓe ni o mo halfinaama jawdi. Jawdi ndin suuɗi. Haray jawdi ndin ko hombo fawti yoɓude? Halfinaama. Bandi jatti jawdi ndin sunni ko heddi ɗon. Haray hombo fawti? E woɓɓe lanndi ɗo jooni goɗɗo halfine jawdi. Bandi non ara jatta ndin jawdi sunna ko lutti kon. Haray himo haani yoɓugol, ka o haanaa yoɓugol? Fala wattane ɗo fondo moƴƴi. Al amin la yadman. Hoolaaɗo jonna, si bonirii mo e koddoriyee Alla, tawa no yalti e faale makko, e taaga makko, o yoɓata. Ƴettee ko règle. Kala hoolaaɗo halfina. Ɓay nde wonno goɗɗo halfinta, goɗɗo hoolaaki mo. Ko mi maapi ɗo wo, mi ƴetta, mi halfina ɗo yette soojo ka. E Ghazali ɗo. Ko mi maapi o. Nde ya halfina goɗɗo, awa mi jonniima ɗum ɗo maranee lan. Haray fewndo ɗon hiɗa hoolii mo. No waawi non hoolaare nde bonoya, kono fewndo ɗon haray hiɗa hoolii mo. Hein? Jooni non, si tawii o tewike o bonni, o yoɓay. Si o welsindike haa boni, tawi ko welsindaare makko, hiɗo nayi, non, ɗum ɗo, o waɗaali wa si ko jawdi makko. Ɗon kadi o yoɓay. Kono si tawata hay jawdi makko yaadorii e mum, o marii ka haana marere ɗon, bandi arii fusi ƴetti, tawa arɗo o inna, "He, moodi, anndude ɗo ko haa ɗo goɗɗo waawi marde jawdi." Ka o marta jawdi makko ndin, ko ɗon o mari kalifu on, koddoriyee Alla rewi e muɗum, o yoɓataa few. Fus jokkaama kadi ñande darngal. Hay huunde. Hein? Fii honɗum? Ko fii honɗum sharia on wiiri hoolaaɗo yoɓintaake? Alla ko hakiim. Hiɗon anndi neɗɗo waawataa jogaade piiji ko mari kon fow. No hatonjini o jonna woɓɓe, o halfina woɓɓe. Wonde aray, awa hay si a waawi, a mari ka mara. Kono aray wonde alhaaliiji aroya tawa ko bee halfina goɗɗo. Si tawii neɗɗo on halfinaaɗo no anndi, jooni kanko ko woni waɗde ko fii Alla, o alaa yoɓeede, ko moƴƴere on ma e waɗande. Si mo anndi si koddori Alla rewa e hoore mum, o yoɓay, o inna, "Non, non, mi wakkilaaki de. Ɓay onon on yoɓinay, min on, mi alaa ƴettu, ɓay mi anndaa si bonata e juuɗe am. Mi alaa ƴettude." Si woni hay gooto jaɓanta goɗɗo kalifu, ɓittere arari ka. Donc, fii tan nden ɓittere aru, inna si bonir on tigi, koddori Alla, na welsindaare, na tembete, o yoɓata. Wa billahi tawfiq. Ɓe lanndii ɗo jooni wano suumayee darorta ni hoore haa wi'ee juldaandu yi'aama. Wona jooni liggo on wi'a lewru ndu yi'aama. Woɓɓe goo inne janngo ko julde. Woɓɓe goo tawa ɓe hoolaaki ɗum. Menen men hoolaaki. Ko liggo wowlta maa ko gaare en wowlta, menen hakkitande men alaa ɗum. Ko tuma men yi'o. Ɓe hoora ñande iidi on. Woɓɓe yaha iidi hara ɓe hoori. Ko honɗum woni nden ñaawoore? Ñaawoore nde ɓee ɗoo ɓe yeddii Alla, ɓe yeddii Nelaaɗo Alla. Alla wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Wa ulil amri minkum. Jooni liggo on, ko ɓe julɓe ka? Kamɓe halfina diina kan ka? Kamɓe kadi ɓe faala baraaji ka? En anndi kamɓe kadi ɓe tewata ko ɓe ñaama suumayee ka. Si ɓe inni lewru ndu yi'aama, tabitii ka maɓɓe ndu yi'aama, yo juule, ko yimɓe juulu. Si awa, ɓe tewi ɓe taƴiri yimɓe ɓen, an fus bakkaatu jokkaama. Si wonoyi anndoyaama jaka ka ɓe tippuno ɗon, kamɓe tigi ɓe anndoyi jaka ko faljere, Ɓe inno heeja ka men faljuno, na ella. E mo ñalla, Saudi ɗum heɓike saa'i goo, e inna ɗon e sikke wonde lewru ndun yi'aama. Inna janngo ko julde, juula. Feeñoyi non ɓaawo ɗum jaka tabitaano yi'ugol ndu. On ɗum neeɓi ko waɗi non. Ɓe waɗi déclaration wonde fof yo ɓutu ñalla. Fus kadi aɗa fawanti, bakkat ala, yoɓa ñallal ko on ɗum kadi. Kono honto problème on woni? A sikkugol an ko an tun woni julɗo. An julɗankaagal maa ngal no ɓuri julɗankaagal yimɓe ɓe luttuɓe ɓen fof. Ko problème non. Ko ɗum waɗi, ligue on no foti e jogaade loyru telen sengo ɗo. Si ɓe inni yo hoore, foppo hoora. Si innaama yo juule, foppo juula. Mo juulaali o, si ko responsable jo ɗon, o itte few. Min ɗo si ko min ko ɗum, wallahi. Ko ɗum proposanta ɓe. Kala almaamiijo wi'aaɗo yo juule, déclarama wonde yo juule. O wi kanko ka makko oɗon o juulata. Yo décision ar wonde kanko on o ittaama fes. Leydi no foti wonde e ley konngol gootol. Naam. Haray ko gootel tooniiɗo ɗo o haray, e ɓeyngu makko no jaɓita, heɓanɓe mo, heɓanɗo mo tato. Okkitiraama hecci hanki o haray ko honɗum o waɗata, ko honɗum o waɗata, ko sariya o yaadata ka honno. Siraaɓe makko jaɓiti ɓeyngu makko heɓanɗo mo tato. Okkitiri mo hecci hanki. Ko o wi'i ko. Woɓɓe o no ga ɓeyngu maɓɓe no esiraaɓe maɓɓe no jaɓiti ɓeyngu maɓɓe, e hoore sonnaajo on jibinanii mo geɗal ɓe tato. Wo hecci hanki ni, e sonnaajo on okkitiraama. Wono nandi kamɓe ɓe woña ɓe yibba. Ko honɗum wo ɓe watta, ko ɓe yaw ka laamu, ka ko honɗum ɓe watta? O anndi ɗo, en waawata ñaawude ni to ko lefol gootol. En anndaa ko honɗum no gasa, no woodi ko ɓe bonni, ko ɗum wasi ɓeya jaɓiti. No gasa ko sonnaajo on, so a yi sonnaajo on jaɓi njomboyeede, ko tawde o faalaaka o gorko ɗo hannde kadi. Sinaa ɗum, ɓe waawi, esiraaɓe makko no waawi jaɓutude, inna ƴetta mo adda ɗon. Kono si ɓeyni ɓe okkitira mo, inna o woya, min wonaa préfet ɗo jombegol. Haa o ndaara solution heɓoto. Wala kullin no waɗde. En jogii problème telen ka social ɗon. No woodi worɓe goo, ɓe dankata ko ɓeyngu maɓɓe. Danke haanɗe ɗen. Ɓe haɓɓito kadi, ɓe accitata mo few, ko yo won ɗon, o tilfo ɗon. No heewi, no wayi wa ndiyam. Ko min wol ɗo, ko no wayi wa ndiyam, wallahi. Tawa on tigi no jombi rewɓe ɗiɗo, ko ka oɗa tun o yahata. Hay yahugol huntana mo haaju, hay ɗum o watta. Woɓɓe watta, dépensata, o yoɓata ɓiɓɓe yo janngu, si debbo nawni ñawndata, hakkitande mum alaa fes. Si innama jonnu to wiya mi accitata. Ma hay so wela accita o fanka bude, ka wiya to modi rewo o ɗaɓɓa ka o yaara. Ɗum no woodi, no wayi o ndiyam. Problème no. Sengo goo kadi no woodi woɓɓe goo, esiraaɓe goo, tigi on ko yettesooɓe, si a okkoraali ɓe, a duncanaali ɓe, a ɗumannaaki, ko dankiɗaa ɓeyngu maa ɓe nayi. Ɓen, ɓe alaa makko bayaagal. Men ɓe dankaaki ɓe, menen ɓe teddinaa men. Men jaɓiti. Ɓe jaɓita tun, ɓe okka, hay wurin ɓe joɗɗinta en dagoy. No woodi sonnaaɓe goo, ɓe haalida e gorko. Gorko en, "An e moodi ma ɗon feppi." "Wallahi fayre men feppa. Meɗen, mi heɓani mo tato kono he. Wallahi ko sonja tun. Ñande wo ko haala. Hi, min so serti jooni mi jombete. Min mi waɗante ɗum ɗo, mi waɗante ɗum ɗa, mi waɗante ɗum ɗa. Soobe, kono a ɗaynata lan." "Ah, eto ɗum, min mi ɗaynata mo fes. Min anda lan, min hey. Hey, ko mi yette sojo. Anda lan tun." Debbo no weli ɗaynude. Debbo ukka yiite. Hannde kadi kala ukkangal, ngal ɗon ko ñuuƴi. Ko gorko on waɗi wo, ɗum ɗon marsata few. Ya haa o pinti pantano gorko on eto haa tawa ɗum ɗo ɓe fuuto ɗum, fuuto mo. Ɗo yo ɗumanno, o mooɓugol yaa, onana ɓe okkitiri mo. Ɗum kadi no nder ton. Ani ko ɗum waɗi en wawata ñaawude. Ɗo min ko mi innata ma. Si yahi haa ɓeyngu ma jaɓi, yo mawɓe makko ɓe okkitiro e mo nokku goo, o heɓanii ma tato, o yondinike fii ma, an kadi yondino fii makko. Ɗaɓɓu goɗɗo. Ɗum lannataa, lellataa, modèleji ɗin fof no woodi. Wallahi wakkilo. Ko goonga no metti neene ɓiɓɓe maaɗa, a yiigol ɗum on no lawƴoya ka goɗɗo. Ɗum no muusi haa feƴƴiti. Kono, wallahi a addugol goɗɗo mo faalaaka ma haɓɓitoɗaa kadi ko bee won ton, a heɓataa dakamme dewgal. Min ko ɗum mi wasiyoto ma, ta nanngu yaagol laamu, terto fes. Puisque sa naɓii ɓe jooni ka laamu, ko yimɓe ɓen ko wi'ata himo naɓi esiraaɓe makko ka laamu. Ay, na merci ɓe jattiti. On naamo ko ɓaa. Ay, aɗa naɓi. Ɓay enen, norme makko ɗum laamu waɗana. Ko laamu waɗana si tawi feppaaka ka jokkere enɗan, ko yehi ka laamu. Kono enen, si naɓi, o naɓi moodi makko ka laamu, ma o naɓi ɓe esiraaɓe makko ka laamu, o naɓi ɓe. Ɗum wo ko huunde teddunde. A nana ko ɗum ɗon ko naturel non. Ko ton goonga duwa ɗaɓɓeede si tawi heɓaaki hakkunde bolonda on ga. Wa billahi tawfiq. Ɗum, ɗum ɗasa ngaccirta. No winndaaka. No winndaaka. Ke winndaande. Ɓe ɗo lanndi fii gollugol ka banque. Ɗon ñaawoore jonni ko yoɓetee. Woɓɓe lanndoo fii gollugol ka banque. Ñaawoore gollugol ka banque yoɓee. Banque on no jogii départementji. Ka lasiri ɗi bankiiji gollitirooji riba, ko moƴƴani julɗo hara o gollaali e majji. Ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗum woni ikhtiyaar on. Ŋatay ŋatata, ta ŋuuru. No siññini ŋatata, ta ɓanno koyngal. Hein? Kono, si woni feere alaa, ɓay jooni en jarriboraama ɗum, jooni e banque ji ɗin ɓe heɓa gollooɓe, parce que jooni mbuuɗi ɗin ko obligatoire, si en ɗi daɗay ko ɓe ɗi wona toon. Sa accii ɗi ka coffre-fort ma ka galle, yette so ɓen ɓe ara ɓe tawe ɗon, no gasa ko ɗin wonta sabu ma. Sa accii ɗi Madina, ɗum kadi ko toon no gasa wonno ɓe, si ɓe ronki hettude ɓe bugo yiite muɗum, ine centre kaarijo sumi. Yani, système o waɗaama jooni ko ɓe mbuɗɗina ɓe ka banque. Ɓay mbuɗɗin ɓe na ɓe ka banque jooni, woni obligatoire. Ko ɓe heɓo gollooɓe toon. Jooni wonti darura. Kono wonugol représentant banque on hara kañum signata accord ji ribaaji ɗin, taw on tigi jooro ɗon few. Ko lutti kon noon, si ko ka comptoir, ka guichet o woni, ko versement e retrait, e ma hara ka caisse o woni, ma ko kontugol mbuɗɗi, ma ko udditugol compte ji ɗin, sifano ɗum on tigi no waawi jogaade ɗon haa heɓa nokku goo. Yo jorta hara joddi ko hendoto kon, joddi ndin hino dagi. Nde wonno banque on no heɓira ka dagori, no heɓira ka harmiri. Jooni noon, qaayida on no wi'i, si tawii ko harmi e ko dagi jillondiri, tawi ko dagi kon ɓuri ɗuuɗude, haray no waawa huutoreede. Ko harmi tun, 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 ko woni huutotaako. Ɓay ɗo ko lakkere makko, o gollu, o yoɓa. Haray ko feeñi ko wonde haray no dagi gollugol toon, wa billahi tawfiq. ما حكم منع الحمل خوفا من الفقر. Ɓeɗo lanndi kon woni ñaawoore, kalugol jiidi fii kulol baasal. Anngal gomɗingol, anndu na jiidi ndin addata baasal ngal, na anngal jiidi alɗinta. Allah subhanahu wa ta'ala koy, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. إن قتلهم كان خطأ كبيرا." To o wi, "ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم." To na "نرزقهم وإياكم." Ko kanko jogii arsike on. Kanko arsikata neene e baaba, arsika kadi ɓiɓɓe ɓen fof. Dagaaki haɗugol jiidi, kalugol jiidi sabu kulol baasal. Si tawii noon ko problème, debbo on jogii, masalan, jiidi ndi no sukki, mo tampude e jibingol ngol, mo waawi woɗɗindirde seeɗa, fii duuɓi 2, duuɓi 3. Kono kalugol ngol areta fewinna noon ɓiɓɓe tato en ɗum ɗo gayni, so ande saaku maaro hewti 300 000, ɗum ɗon hara dagaaki. Neɗɗo o gomɗinay wonde ko Allah arsikata. Si tawii no ɗuuɗugol ngol ɗuytay no arsike on, hara na Chine ñamminta en. Billahi tawfiq. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala, en weltanike. torike Allah subhanahu wa ta'ala, en jarni jamaa on buy. Haray eɗen anndi lannde buy no woodi ɗo hittuɗe few, ɗe fow hiɗe hitti. Haray ɗe fow hiɗe haananoo jaabeede. Kono mi anndintina on ka dokteer en fuɗɗinoo jannude ka subaka salmina. Haa jooni ɗo darsuuji ɗin no jokkondiri ñallal ngal fow. Bimbi ka juulirde ka amen ko ɗon ɓe fuɗɗori darsu. Yiltii ɓe seenii ka école, yiltii ɓe seenii Bambeto, ko non jokkondiri haa jooni. Haray muññoɗen hannde on, wattiren yeeso. Ko mawɗo ɓen maakata kon golle lannataa. Haray en yaafondiray fii ɗum ɗon. En wattay lannde ɗe yeeso. Mi anndintina on hiɓe mari darsuuji. No woodi wonɓe iwde ɗo hella Bannguya ga ɓe ara ɓe tawee darsuuji maɓɓe ɗin Koobaya ɓe yaha. Wota en haɓɓito en tooloto wano karamokooɓe wano ɓee ɗoo, hara ko maa tuma ɓe seenii ka meɗen tun. Hara en toroto jamaa on, immoɗen seenoɗen Koobaya ka ɓe woni ɗon, ɗaɓɓen darsuuji ɗin ko haa seeɗa nii ñannde goo haray feƴƴii. En torike ɗum jamaa on, en jeejii ɓe. Hiɗen weltanii jamaa on kadi. Haray non wattii ɗon en yottinay ɗoo nelal ko imaamu ɓen e mawɓe ɗoo, ɓen ɗoo neli le men yo men yottin e mon. Ɓe neliino ɗum ɗon non kadi tawi ko dokteer en tigi seenii waɗi ɗoo bayaanu. En anndintina en. Ɗum le ko fii ndee juulirde meɗen ɗoo. Ɗon geɗii fewndo nde darnano, hari yimɓe ɗuuɗaa ɗoo. No gasa hari buy sukaaɓe no ɗoo hara ko boobohoy mawnaali. Juulirde kan ñannde woo ñannde nde fanɗanay woni jamaa wonɗo ɗon on. Ɓay jamaa on ɓeydoto, woɓɓe eggay ara ɗon, woɓɓe jibinte mawna watta juulugol ka juulirde. En tinii wano ɗoo nii mokobaaɓe hino darii huuɓiti juulirde nden. Hay e gooto non en heɓataa ɗoo tummbere nokku goo ko yaajinen juulirde nden. Kono no woodi ka yaajiniree dow ga. Si ɗen faalaa en fuɗɗoto ɗoo waɗen premier, deuxième, haa ka hattoyi woo, ka heɓuɗen feere mun woo, hara ko en ɗuuɗuɗen woo en waaway juulude ɗoo, en waaway heɗaade ɗoo bayaanu. Wano Ba Wasiir ka dokteer en julnata ɗaa, hari ko juulirde wano nde wonnoo ɗon. Ɓay tawi jamaa on ɗuuɗi, Alla waɗi dokteer en no ɗon, yiitida, jokkere enɗan waɗa, haa juulirde nden heɓi jooni. Jamaa ko ɗuuɗi woo waaway yahude ɗon. Ley no woodi premier, deuxième, haa troisième. Ɗum ɗon hino ton. Haray non imaamu ɓen ɗoo maaki ɓe ɓeydi toragol jamaa on ko ɓe torinoo ko rowani ndeya e rowani. Haray ko yo jamaa on tintidu, jonnondira sookeeje, darna, wakkiloo, darna juulirde nden ɗoo. Waɗa nde daalje. Si daalje heɓike en fow en fottay ɗoo, juulen ɗoo. No gasa si ɗen wuuri Alla waɗa nden ñannde kadi hara dokteer no ɗoo, ɓe waɗana en yewtereeji. Haray en torondiray fii ɗum ɗon. Haray enen ɗoo buy e men hino anndi Ustaaz Haafis Sow. Ɓe sifanike men fii juulirde, no goɗɗo darniri juulirde. Aaden gooto pet, hay dokteer no sifanii men kadi fii no goɗɗo darniri juulirde. Haray en toroto jamaa on. En waawataa wi'ude en fow en waɗay ɗoo dépense ɗin nde wootere. Kono si jamaa on haldii jooni fotti, fottanii huunde wootere, e piide misal wano enen ɓee wonɓe ɗoo, en winndii ɗoo jooni inɗe men ɗen fow en wallinii. En haldii lewru kala lewru, gooto kala e men heɓu 50 000 maa 100 000, yeru woo ko o heɓi. En wallinii ɗum ɗon e nder lebbi 10 hitaande, haray en heɓii fuɗɗoode. Si en heɓii fuɗɗoode nden ɗon, haray ko seeɗa seeɗa. Arɗo tawa juulirde nden no golleede o, ko o heɓi woo o ɓeyday ɗon. Kono non mawɓe men ɓen inni, a yiggay reedu ndun taho, si goɗɗo yiggane ɓaawo ngon. Si tawi enen ɓee hoɗuɓe ɗoo en fuɗɗike jooni, janngo janngo en heɓay ko wallitoo en. Ustaaz Haafis Sow fillanii men ndee juulirde darnaande Turki. Hinde wi'ee, ka annanii akaltu, a sikkay ma mi ñaamii ɗum ɗon. Wo ko suka gooto ƴettunoo décision, o inni si Allaahu on jaɓii, o darnay juulirde. Naa ɗoo waɗetee, jonnde. O inni si Allaahu on jaɓii, o darnay juulirde. Kono tawi o mara. O inni o hawtindiray mbuuɗi seeɗa seeɗa haa o heɓa coggu juulirde e o darna. Ɓay hari kamɓe ka maɓɓe ton hiɓe sutti, si a ñaamii haa a gaynii, a sooday leemneere maa bananaaru maa poomre ñaama. O inni jooni ɓay o mara mbuuɗi, o ƴettay coggu ɗum ɗon, désert on. O udditi keesu hun condamné. Kala ka o ñaami, o gayni ko o soodaynoo leemneere nden, ko o ƴetta ɗum ɗon wuundu, o liɓa ka keesu hun ɗon, o mara. O mariri non, o mariri non. Wonde mo liɓa mbuuɗu, wuundu ndun ton wo, o inna wa'itanii lan wa si mi ñaamii nduu ɗoo wuundu. Yaani mi konsindirii nduu ɗoo ndu ñaamaama. O kontiniri non haa ñande goo o ndaaroy o tawi o heɓii mbuuɗi buy. O ari ka imaamu ka kawtal ka o woni ɗon, o inni ɓe himo faalaa yo ɓe wallu mo o darna juulirde. Ko nii o ɗaɓɓiri mbuuɗi ɗin. Ko nii ɗi heɓori. Jooni non, himo faalaa ɓe darnan mo juulirde. Ɓe ƴetti mbuuɗi ɗin, ɓe soodani mo leydi kañum imaamu on. Darnani mo juulirde haa gayni. O ñande juulirde nden udditetenoo, kanko suka on tawi o maayi. Imaamu on ɓayru woni hewtii waɗi histoire fii no suka on ɗaɓɓiri ndi mbuuɗi ɗoo, kono o maayi e ɗen balɗe ɗon. Hari ɓe fottanno kamɓe e suka on no ɓe innaynoo juulirde nden. Kono ɓay woni imaamu on sifanike ɓe ɗon, o inni ka annanii akaltu, a sikkay ma mi ñaamii ɗum ɗoo? Ɓe jammiri non juulirde nden ka annanii akaltu. Wa'itanii lan wa si mi ñaamii ɗii ɗoo mbuuɗi. Haray si enen ɗoo fow en hawtiti, en jonnondirii sookeeje, en wallinirii ni, ko seeɗa nii haray en heɓii fuɗɗoode. Docteur kadi ko nii maakirani men, hiɓe janngidaynoo e goɗɗo Sawdi, o fodunoo inne o darnay juulirde. Ko non kanko kadi o mooɓindiri mbuuɗi haa ka sakkitoode ko ɓe wayri tinndude e makko, o inni o darnii juulirde nden, ɓay ɓe lannditike mo. O inni ko Afiriki ga, kono o yettaa ko docteur ko honto nde darna. No gasa hara ko Telimile jooni. Kono o inni o yettaa ko ɓe. Haray en torondiray, jeejindiray, jamaa wonɓe ɗoo ɓen fow, yo ndaaru solution no ɓeyditiren nde juulirde e juulirɗe men ɗen fow wakkiloɗen. Haray ko ɗum ɗoo ɓe nelnoo men yo men yottin e mon, hiɓe weeɓitani jamaa on juuɗe, yo jamaa on wallindir fii ndee ɗoo juulirde. Docteur, toujours ɓe seenoto ɗoo, haray en weltanike jamaa on, en weltanike docteur en, en torike Allah yo Allah weltano en en fow meɗen, yo Allah ɗuɗɗinan en karamokooɓe ɓen, yo Allah waɗu barke e je'owle ko wooɗaa kon, yo Allah waɗu barke e ganndal ngal. Yo Allah juutin balɗe men ɗen, moƴƴina battane men ɗen. Yo Allah fewnan en ɗoo sukaaɓe meɗen. Yo Allah fewnu sukaaɓe ɓen, ɓanta fii maɓɓe. Kala ñaamayɓe doroogu ɓen, yo Allah tuttin ɓe. En anndi ko kamɓe lontotoo en janngo. En torike Allah, yo Allah fewnu ɓe, waɗa ɓe lonto moƴƴo wonande en ɓaawo meɗen. Yo Allah hiwan en ɓeynguureeji men ɗin. Yo Allah ittan en kala ko maapini en. Yo Allah huntu haajuuji men ɗin. Yo Allah yanñu arsikaaji men ɗin. Allah waɗu barke e jawle ɗen. Yo Allah ɓeydan en ɗe. Yo Allah moƴƴin fii meɗen. Yo Allah hisin en aduna e laahara. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.